A banda be yebi an ko be Piindi TV en jalti Dakar en ga en de do ladde ne ganduda en gandi so tawi anate ladde andar ko ladde gonda sa yi bokki andar ko ladde gonda hol ko sabi dum ngarden do ngarden ko e sel men Thierno Cherif ja Thierno Cherif ja mo ganduda en gandi ko goto e musidbe ko goto e yimbe galle o kadi en kaldino e makko ma en jaltine makko en jehen do Allah heewi hokkude mo wuneji e kido bokki ki ganda ko bokki mawki ko bokki gandaaki do non ko nokku mo ganda ko nokkuuji fina tawa en jillade de holno sifoyi ko adi fof Thierno Cherif ja banda be bayino yidama banda be bay nandema ka danninodo ka janodo min namnama de jaltuda Senegal men bay yidama de holto gonnoda A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalamu alaykum wa rahmatullah bandira bi cagaliyetude Allah julde nalar sallallahu alaihi wasallam en chalmani aduna en chalmani kala de julde way won on nyagana ma Allah mojere kala de ne de way wonde ene woni fof bijahi mawlana rasulillah e heden jatta Allah e o nemo mbo wadani en woni heden en e lewru korko te sak estan heden gande Allah ko tegan en programuji seden jalti o do program tan eden natay afami e o do program e heden en e lewru ngandanda lewru teddundu e ko buri ko e ko Allah totti nelada woni alquranul karim ko ndudo lewru afami Allah jippini dum te kadi ko laylatul qadri e midande wodata sedema Allah hawridin en e on don jamo yo Allah hawridin en hen eden chellira kadi Allah jabana en dendangal dewe Allah badade en der lewru korke Allah jabana en dendangal sadakuji jeltinaadi hen Allah wadana en tawfiq e taysir kawridin en hen afami e chagal dum en jetti kadi alhamdulillah Piindi TV nabi do bi tawi en hande woni do kewden wadde golleji e kido bokki kiki tawden do ko nina abu wiri ki tan ko dum fina tawa e koy bokki gorkaaji o wonno ma sha Allah hombe hen wadanno gede kawnide alhamdulillah minen demin ngari min jokki den don golle te hine heewi insha Allah hande ma e labbin hine heewi ko gannadaani ko do e kido bokki e nedda arata wada dendangal alhaluji so wi ama bokki non on wete won PULAAR no dirto dum sabi bokki en jitan hedum dari hewani tan ko neddo tawate rek bokki ki dodo ki awa dodo ki rosa dodo ki jimbita neddo hodoto tan o yedum e wadde gede rawhanuji neni hen gede jinneji neni hen dendangal kawnide Allah kadi afami deni hen no pamirta midani ma en hen bur labbinde insha Allah taala a Thierno Cherif ja kalten ko bokki kido bokki haali ko do gokaajo aano kanyime almube mudum anni ada do en holko bokki safarte e holko bokki hantote e holko bokki yenete e ciagal dum mede laptina seeda e wondene musibbe be bayri min yide e koy dalle yimbe gondo yimbe jaltina Senegal e be jahi dalle kewde alhamdulillah rabbil alamin te dum don fof ko haajuuji yimbe tan wondo e kadi ko yimbe nawanno ton yimbe e ko yimbe takno neddo na immo do neddo ya ton alhamdulillah rabbil alamin e din don wuneji fof Allah hokki min dum e dum don fof ko yettere Allah Allah wi alquran fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis so Allah hokki ma neema ya yettir dum on don neema wadde wana bawal ka yettude neema ba Allah waden neddo e ciagal dum Thierno Abu bokki bokki daiman ko ko dari bokki hendo wawa dum lib bokki ndiyam wawa dum libde bokki ko ni ila yawmiddin kala de perda dawde bokki so wona tan ko auto ari mbo jippini dum yani wala neddo fejji ke haaki yani kono e kawnide Allah deede jiiden ala hen ko wayi libde bokki woni gele hendo hendo no wayi libde galle no woruno ndiyam no wayi libde galle kono wawa libde bokki e bokki non dendangal golleji kewdi feccere hande CNB 70% woni 70% neddo no gollo dum
a fami e kido bokki gele falde nedda kam hubbude nedda e kam rende nedda nedda o kanyum dabbanta de hore mum te hina wodi er mo gandanda ni kanyum garata e mudum te hina wodi chelminoje de gandanda ni sare ara e lekki he ko den don chelminoje chelminorta lekki ki a fami den don chelminaje bawa weklaade lekki ki ko dum don wawma hokkude ko jilotda ko e heki kono sa ari tan a woci a boggi a liri ha yori unda ada totto yimbe jomu so hotiri dum ala ko yata ko lasli to ruttote wadde bokki kama lekki wodno nedda dabbirto dum wodno nedda danyirto dum wod ko nedda sodirto dum ka hen kala a fami e cioggo modum nina gardata e biting beeda sako mara jarata ka nangam on cioggo dawda wadani ba a wawa hebde mara ko wadde ledde de dendangal ledde deedi a fami deedi yimbe kutorto alhamdulillah ko non si forto inshallah taala a Cherif min choyni mamande nata nokku onde an goto njaada wodi do jodida wodi ko badda holko madon da bela yenannu wala nyaagoton ay alhamdulillah ko salminde woni o place mbo garden e ko salminde mbo kadi gol neddo ari do fof wot chelminoje di gandandani kanyum salminirta mbo wot cogguji di gandandani kanyum neddo sotrata dum ha wawa hen dande ko yilato ko e kido bokki sa laari dum gelo do ha les e ko wonata chapande jeenay nangam chatinani hen ko wonata chapande jeenay nangam chatinani hen te chatal hen fof wot kongal jofoto e te chatal hen fof taw wona lala ko take en imma ala lala kam koy lacciri hon wete anira ala ka bukki ki e ka chafi heki kam kosam dam jaltat dam hen hin heewi ka gannadan hedum dum nyawnda tin heewi ka gannadan kanyum a fami di mbaddorte hande neddo foli do yimbe hewbe laami be hande alhamdulillah koy o do nokku wadde dende de choynida kam mido do nata won ko gannadan kanyum place o salminirte kanyum kadi sodirte ha jogoda etminanul qalb woni hebidengol bernde bawa wadde ko jidda wadde ko aha Cherno Cherif so tawi on gaddi almudo gayen bele na batton ni jeenon salminde de e dicinaade lekkiinde bele almudo nen foddum wadde so tawi wadani kanyum holno foddi wadde ala aramna wi ahlu makka adra bi shi'abiha ay makka na buri en andu population mabbe ano gollotodo golle de ko an andi no badirta ano gollotodo golle de ko an andi ko hono badirta wadde on don ko almudo tan ko tongaado ko gardaado ni ne wiya tan ko non wadirta insha Allah taala kadi do kala façon neddo arido neddo yedata do won omo limta inde yimbe kono kala façon neddo addi dum do te masha Allah kala perdo rewde tan o yiiti dum don ko Allah wadi dum kadi mi haltat dum wana bawal neddo alhamdulillah rabbil alamin ko tawfiq a Cherno Cherif to bangi golle tede bokki hewbe na biya yo neddo almudo teddinto sadak sabu sadak wonko wawi nafde kadi bokki ne jabbo sadak ko pamta bandabe don sadak mi boyi halde dum mi halti dum Abu Job hadande nelaad sallallahu alaihi wasallam o wi hande heden cawara halde hala nelaade sabi koy lewru korko gonden ko alquran jippi hen nelaade sallallahu alaihi wasallam wi ittaqun nar walaw bi nafsi tamrin yon kulir safara hay sondo kono ko feccere tandarma don alla jofoto ko don sadak nedda sa jewanama sa halanama sadak ma sadak goto na way humtude haaju sadak na way falde neddo sadak na way yottinoyde neddo to abbi e kono sadak non jogi kalawol hin wodi sadakeji di gandandani koy golle gondat wodi sadakeji di gandandani ko an yamirte ya wadan dum horema hin wodi sadakeji di gandandani il fokko di gara sabi wot nyaagol Allah di baddata nyaagode Allah de ko den darnate sadak o mba darne mba wade ni no bahaniri on don sadak so wadama alhali o mba yara no mo foti yarudi ni tan koy sadak he sadak wadi ko jogi lawol no way humtude haaju sadak goto no way humtude haaju sa wadi dum no foti wadi rede ni dum take neddo so jewoni mo tan sadak o kanyum adato don darade o do sadak kambo woni
yolnde de gandandaa ni woni chaabi gandandaa ni kanyum uddite gal do a faami gal do baafal dowda nanani chaabi ki a waawata uddide baafal gal e wadde sadak ko laawol liggey sadak nyane fuf kanyum adato golle sadak waawa wattindade ka kanyum waawi adade pour mbaawa yottade jobatil iman asayfa jaam mawbe men den won hen nambiya bokki sa yidi gollanade neddo tawa ko Allah na wadi o mo dari ayida yo usso ayida yo yan walla do won do jida ko yo daw koy bokki ngabotada wada ko badda hen bel anado gollo dum kido bokki ay Thierno Abu gelade birnit den lawol to ko bokki ki adi den haytade ay bokki ki kala dum bawda rewdi kamki kayitotoda hande hande sa nyippan na neddo gondo e laamu wallo wallo gondo e sipiro wallo e ko nandi hen wallo gondo do gannandaani ko nokku mo gannandaani ko podendiral hono society e ko nandi hen ko gannandaani ko podendiral dum neddo fodendirte ha daro don dum do koy bokki he neddo gollo to dum bokki ki sa don nyippi ko podda ko nyippu ko rawhan makko jidata ay on do rawhan kanyum wayi dum nyippude o daro medata ummade don dowdo bokki ki kini woni noki woniri joomum ko don wonata joni tekko ki do bokki non de do bogge hay goto susade hono wete ko wete ko battade do ko wod golle badade do bokki ki wona auto libo taki do wona ndiyam wona haydara insha Allah taala ma en gor ha nyalawma darnga bokki ki so leydi ndi eni tagge tawta ko bogge de nani do sabi won alhaaliji badaadi do gila alhamdulillah ngal do gannal mi wiinoma ko corona e do non ko do heewi ko takko yimbe ena namno kam ko hodum woni sirruma e kala mo gollandirda tan Allah wada ko neddama ala ko woni e hono wete woni non Allah sono rokkira dum woto rewnan ma dum alhamdulillah on don woni hande ko o do place Allah hokkata dum yimbe e kama yettude hen Allah ko moddi sabi Allah wi alquran la in shakartum la azidannakum soron kam jetti tan mami beydan on ko den yettere Allah de neddo yettata Allah kanyum taki Allah ena beydana neddo e kala saha no yidiri alhamdulillah e nder jewte Gannde Baleebe Piindi TV en meedi bismade Amadou Oldu kalden bokki banda ben namni to ga nata hen kono Cherif kido kanyum ala luwo ko bangeji di tan wala ko sengo wala ko ndiyam dam keda hutade wala ko djijam dam hewda do hufte e ko gila dew harandi dum do ko bokki ki ko rawhanuji di a fami kanyum gardoto ga neddo e neddo mbo gollandirda so rawhan mum huccani ga an huccinta dum ga bokki ki wana ada jetta labbi wala ada jetta jasi ada yo ada sefa ala ko bokki rawhanuji ko gandandani sado yotto e mudum ko jati hono wete dum jottortada a fami e mudum dum do ko bokki rawhanuji kadi gelo dow ha les so neddo sokligo dow hay hunde ma jenge itte ton ko sokla ko a fami dum jippine so tayi ko asde dum go les gelo dadito ma neddo as ha lugga itto dum e wadde bokki ki ko kawnide Allah dendangal sa ndari noki tarori ni a fami ko wona pewki kom boccionde ko wona pewki kadi kom sifabal sa yitti ki sa ndari tan ama andu dum do wona bokki bolde alhamdulillah rabbil alamin won ko gandandan dum soklata neddana hala dum do e sabi ko sirruji nani der kadi dum meeda halade wadde wona neddo omo daro do hande omo firtu dum ko woni kogo der fof inshallah kala perdo arde omo andi yo noddu o hala e kala perdo arde do wallo kala perdo jofade do omo andi meda andi alhamdulillah rabbil alamin saif mbele neddo no wawi gollanede nga ga e bokki badnama ko podda wadde ko Allah hokkuma woni on wallo ala ko ma so tay jonku do woni ala sago ha do tan dum don sebi abu e ko neddo aranta ko do neddo taw jomum arani dum do buri hewde ko neddo aranta do hore mum e kono neddo immima gila ciagal leydi sabi dum do e kala ko gandanda hadande Allah wi alquran mi meeda do ittudi won ko se wona mi remplace dum hunde mi meeda do ittudi won ko so wona tan mi lomtani e wadde neddo gondo ciagal leydi ombo wayi gollanede elle ko tewdo
e gila lohngal ngal ha khalwaji didi nedda natato do gila dendangal do ko tariko do fof afami do fof nedda nati do khalwaji e dum don ki jido bokki non goni hore neddo hayso wirnimo am way wadanede no yidiri te ko dum don sebi insha Allah taala Cherif melen holni yaltude Dakar no do way woddude gurani no way woddude yimbe ni nga do jamma e kido bokki da liggo meldum no holni ay alhamdulillah minen gede amen ko fof holni abu neddo sa wonde e Allah hadandi kalo goto wi iza kanatil aqdar min malikil mulki fasiyani andi ma yasir wa ma yubki so tay ko diroji tan koy Allah ngumoto kala ko woynata e ko sunnata fof dum don foteyam e do hande nedda medata jogari do kulhule te kala er nedda ari do mi yida innude inde nedda mawda e si kala er nedda ari do gila ko jettiran ma ko non futura ha fajiri kala er mba kaymida tan e jammo sabi don woni jammo gila fujire gila futura hande ha fajiri seka ko don woni jamma kala er non nedda ari do kala er nedda ardi do e neddo neddo ko ko ummin ma ko dum don a hulata sabi won ko ardima alhamdulillah te Allah mbone meden kala dum bawden wonde a sey fa hol kongol panta e woné almube be ganduda Allah hokkima fatanki hokkima fatangi jokkundirde mumen be kolima be gonande le ni wala ciagal le ni taw gede mabbe foko e mabbe pay te Allah no hokka be hen wune e dum ko yettude hen Allah ko moji e abu neddo ko foti ko yettirde Allah ene heebi sabi wune e nyane fof neddo wana cierno nyaagani mama Allah tan haaji o humtaaki wana cierno andandiga alaka Allah wasma waddu e makko wone non ko Allah hokkirto dum nina Allah jettirto bural o wi alquran zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlul azim Allah woni jom bural kam jettata bural o totto dum bo wela kadi wone Allah ittata dum o totto dum bo wela Allah kadi kanyum waddat Allah waddat yimbe Allah non homo kan waddi e yimbe be ganduda hande somi limi duubi ciagal ha hande neddo mo gollodirda fof jogonoma yiddemo hodono wadanma terangeji e gandandaani hay goto waawadi lim taw joomum koko yinma tan sabi Allah dum don ko woni Allah ko woni addata dum woni so wonani hakkunde liggondirat be dida gal don ligg a fami gal don gollindiral gal boyata sabi jam kala do neddo wayi dañoyde dum yo daboy dum ton jam non du wawa jello Allah wadduma e neddo Allah humto don haajujuma fof on don sa jogim haqille a medata accude dum ila yawmi liqa'illa neddo non sada hutra e makko ada teski gede ma de jaraani yeso ala ya uppu on don na wayi taw Allah waddane ma a fami e makko wadde don don neddo no findina ton yimbe mbakala a fami honowete gandal mudum neddo yawantaake ko andi ko sabi ko Allah andin dum dum wana ciobare hore mum wana belade fittanu mum e ko Allah andin dum dum sabi Allah kan woni jom gandal kam ittata dum hokku dum ba wela alhamdulillah ben don midabe yetta e holare nde sabi neddo holare wawa jellu yetta nimara neddo a meeda dum yide a anda ko wurata a anda no woniri a anda ko nyaamata ko dagi wala ko harmi ada totto dum kalisma pour yo nyaaganom Allah don don holare wawa jellude don e ben don non ko holare mabbe e am mide yetta Allah mide be yetta e ko dum don mide wada non ko Allah waddi kam e mabbe dum don non inshallah ko ko kontinte Allah gede makko ala ko dari be beta ka minista wa yawmahu fa huwa naqisun kala mo gandandani hanki may hande ma ko ko fotondiri ka ustido wadde den don ko ko yawtata daiman insha Allah taala yebi en ko be Piindi TV yawta men gande Baleebe on pami no mbino den ni kala bandal mo men den bismade halanen ko golloto to woni eno sifoyi
maani to yetta ton so Allah lamno jabi ko dum saabi ngadana o musiddo o mo ganda eden gandi o mo heewi san kalde makko o wi ha njen bokki nangam o ha njen to bokki nangam o ha njen ton hande en gaydo en ji bokki ki en ji ladde de Thierno Cherif jahol kongol ma sakket faade bandaabe e yebi yankobe wonbe der leede ciagal leedi ndi e teddugal Allah en laado teddugal dudo lewo kwak ay alhamdulillah yettere Allah en natere odo shahru ramadan bismillahir rahmanir rahim heden nyago Allah yaltirde dum e alhamdulillah rabbil alamin neddo kala ko way wadde aduno ko dewal Allah buri neddo sa rewani Allah sa mayi ka pertudo sabi enen do wana golle tan afami addi en do e nyamde e yarde kam bornade Allah koko totti en mission goto mo ganduda eden dum poti yawtinde nelat sallallahu alaihi wasallam wi ballighu anni walau bi aya yon kiftin am haytay kudum ay goto wadde don heden jatta Allah yo Allah hokku en hawrude e laylatul qadri non mido tottire hen sakere mawdo woni ya latif labi ujunnaji nay e temedde nay e chapande nay e nay woni 4444 yo neddo wadum jamma laylatul qadri hadde makko lelade so wayi julde darbe nogas o wottindoro shafa e witir woni wona nogas e tati e ciagal on don message abu ko yettude Allah de holare ne gannadani Allah wadinde e juudi imbe e kadi kama yettude Allah so wonana den don holare ala ko yottoytoga sabi gongo koko wuri nyane fof kono fenande ene wayi wurde hande maye jango fenande wawa wurde abu dum c'est impossible fenande wawa wur ko juuti wadde gonga daiman koko hesdi ay kama yettude Allah e den don holare ay kama jigi ki mido wada neddo non so won ko musima ay hon wete bernema hadema tonde neddo nila sallallahu alaihi wasallam ittaqu da'watul mazlumi mustajabatun walau kana fasiqan fa fusuquhu ala nafsihi ndente du'a toñado ay neddo toñado kala ko nyaagi Allah jabat wadde neddo so neddo wadim hay hunde ya yoftor dum e bangi goddo kono wata engager neddo ado yoftoro dum te neddo on don wadane mo ndigi so dum metti berne mum dum mojjata ema te wona n'importe neddo fof toñate wodbe gandandane koy dewal Allah be nguri ko henbe mbalat henbe pinat rent nyagude ben don be afami be tognetaki alhamdulillah ko yettere Allah kam yettude on hande afami do tawdon nedda alhamdulillah mi wima do kom hon wete ko jigal gorkaje dum jilla ha hande alhamdulillah hon wete nani do e mido wi'a bismillah modon e mojjere wana noddude nedda fewda e am ko bismillah mon afami e mojjere waman sha ayati waman sha ankara kala belado yo ar kala belado non afami woto ar hay goto forsa ko neddo forsetake afami e mojjere Allah jangenen dum sabi la ikraha fi dini neddo wawinetake e mojjere wadde alhamdulillah rabbil alamin e nyaganaade on Allah mojjere e dendangal lenyol fulbe e yalla yo Piindi TV buri yaade yeso insha Allah taala barke ndudo lewru korko assalamu alaykum wa rahmatullah non yewta men hande do ndande do ladde kido bokki en jetti mo ganda ko manso so chat bangé caméra bangé dognugol abu nyang ko do kaade sen so Allah lamdo jabi ha jewta godde so jedo nyaawi